Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musik ejob ekomi Muhammad Al-Fahiw dengan ukur emen dofi yang wau bedin dirde edi wau tuju tentu di dofi janggu dua meja putere via tende do ada wadah wadid muqayyim rahimahullah. Dentur ya Allah subhanahu wa ta'ala kanku wa ejogi ya Allah subhanahu wa ta'ala ngibang ngibing eng eko anna hidiyar li owa intina yang syaitan yang himbimu ini da daftara do konde wala tagwa do kufi hok bitugol den langan etundi jiyo nirayndi hori wongkiking ha hewta ya Allah subhanahu wa ta'ala hara wonki mako kino labi ya Allah subhanahu wa ta'ala labi wonki menki ya Allah wadu sabu nda deftere do nda wan deng ejangu deka rezo sosio do nda wana sabu itu gol ko wye tenkong inne wanda matundi yu wendirindi e wonki menki ha hewta ya Allah subhanahu wa ta'ala hara wonki menki no labi musipe jubbe hara yihide wuri do e jamanu motawata netto fu netto no hiti ni fiyonu labi ngol tonji mundi no hittini fi labbingol bandu mundum kala ko jalbinta bandu makkondu kala ko fotinta bandu makkondu himo hittini fi mum kala ko labbinta suudu makkondu ma inne chambre makko ma dekorugol galle makko den hiden hittini fi mum kono yarli kadi den hittini fi labbingol di wonkiji men yarli den hittini labbingol di wonkiji meden hare ko don woni landangal ko do wadi sifade defte do neddo no hani jangude de fama no gasa arma kata de wallito on tigi fi kadi kibugol fi wonki munki Allah subhanahu wa ta'ala ko buri mantude ko hombe ko labbimbe wonki mabbe kin Allah dali qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha gumbi mali ben daribe darti ha labbili wonki munki ko non kadi gumbi perdi on daribe ha hejjiti hore mudum ha wonki mabbe kin wadini be faleji mabbe din tum be ronki wadu de faleji Allah din be mayi be natiite Allah subhanahu wa ta'ala dando musibe julbe ha rende deftere do en jangginde faydi ha en fekkinde e tumbo Allah subhanahu wa ta'ala asu ken kadi lanner golde alhamdulillah ko damal hongal wonde jangude do ni ko damal gal cerno jo maaki ko wonde ma neddo on no faggito pankareji ha din pankareji do na sabu seitani waddo mo seitani non si wappike mo han seitani folimo o yaay ha hejjita hore makko kun woni hejjutugol hore mum hande kadi tawa ko fi aduna tum ma pimma ma fi wallita ko himbe tum ma pimma hande kadi hajju saloda yawde sadaka saloda wadugo jangugol saloda wadugo julugo saloda wadugo kala ko Allah inni dum do hino him ko dum do walla sa goddo hewta ka kar janna tawa an tawaka kala ko tawata hara ko dum do wonta sabu on digina ta hite on digiya onoyo e din piji don yollo yo e din piji don hara ko din don wuri en ender mudu non cerno jombe maki hara faggita gol pankareji din no ya ha neddo on heggita haygo hore mu Allah non subhanahu wa ta'ala ko dum o hadi en woni wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum wata on lato wono ben hejjutube hore mum Allah hejjintini be hore mabbe ben hejjutube dina Allah kan Allah subhanahu wa ta'ala hejjintini be hore mabbe yalla dandu en hejjuke hejjutugo hore men hare non musibe julbe sen yurnitike ngurndam men dan hande en taypi ji buy hare den hejjiti hore men den hejjiton hore men en hi'i wonde ma ko jelobe andude njelobe andude musibe julbe harano darni kubeje be mankira kubeje be mankira terenji be mankira duma be wadi be mayi be akim non fop be ngure mabbe nen kadi piri lanci fi sendugol konko be dabuno do kono ko kambe landi toyte fi mo ko kambe landi toyte ko honno be hebiri e ko honno kadi be depansiri ko honno kadi be sakuri ko do di a jamno jom hanki o jantani ken bebe aduna daini wodi on be aduna daini tata ko fi aduna tum kala ko wiete ko la hara yewti fi mudum inne wonde mabbe dogata fi mudum e inni non musibe julbe na yew famu ko darso do la hara on si dafa la hara agol nata aduna juldo on ko yamira ko dogangol aduna e la hara ndemo dogana non fi aduna ko yo dogan aduna no Allah hidiri non ko wadi munado maki ala du'a burdo moddude hewti du'a wi woron rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar alla okkan ka aduna do ko buri moddude okkan la hara ko buri moddude dan dala ngide ala du'a moddude buri odo cerno jom yeti en
woɓɓe kañum ɓe wattitino laara maɓɓe on e aduna, ko ɓen ɗon janngude fi mum hanki perduɓe ɓen. Ceerno jon inni wondema ɓe wattitiri nemaji aljanna ɗin, ɓe wattitiri ɗin ɗon nemaji aduna, ɓe wattitiri mbelenduruuji laara ɗin fuu, ɓe wattitiri ɗum ɗon mbelenduruuji aduna ɗin. Allah non e inne ɓen ɗon ko perduɓe, ko perduɓe. Tuma tawi an aduna on ɗo tata ko sa golli si ñaama, ko woni wo ko golle, ko woni wo ko golle e sonja muɗum, a ɗetti ɗum ɗon a wattitiri laahara ka tawata ton ko nema duumiɗo, nema mo lannata annabaɓɓen ko ton woni, Allah subahanahu wa taala ko ton yoyte. Ɗin nemaji jani ɗon fuu eɗen geɓe jarɗe ɗon fuu ɗe laawikema, sabu kon aduna on ɗo ceerno jogini hare an a falgi. En janngifi ɓen ɗon hannde non ko honno woni darsu men on, en janngay kadi yimɓe faamuɓe ɓen ko homɓe woni ɓen, yimɓe faamuɓe ɓen ko homɓe woni ɓen. Haray noon musiɓɓe julɓe hannde jamanu men enen, sen inni goɗɗo no faami, sen inni ɗo goɗɗo no fini, woɓɓe koynata ko himo waawi ɓornaade, himo waawi yewtere, himo waawi ɗum ɗo. Kono ceerno finuɓe ɓen ka Allah subhanahu wa taala, en janngay jooni ko homɓe woni finuɓe ɓen, ko woni ɗaani ɓen, ko woni village wa ɓen, ko woni yimɓe ɓe fina ɓen, ko jooɗiiɗo aduna ɗo ñiiɓi e o somja wonɗo aduna ɗo haa laahara laawi ɗum, ko o woni on, ko woni perduɗo. Jentoɗen ceerno jon kon ɗum ɓe maaki ɓaawo ɓe yeetaden hanki perduɓe ɓen konɓe woni ɓen, ɓe yeetoto hen kadi jooni toniɓɓen, yimɓe toniɓɓen, yimɓe finuɓe ɓen konɓe woni ɓeeɗo kadi. Ceerno ɓen ɓe maaki wo amma rabihuna, amma toniɓɓen fa innahum bellat, no ɓen ɗon kadi baawuɓe yeeyiri faaniyal lannay konkon bi baaqin fi heddotoo ɗon. Jentode ko ceerno jon attori wo ko woni finugol, ko woni wongol branchement civilisé, ko o neɗɗo yeeyirɗo aduna mum on, sabu aduna ko lannay ɗum, o soodiroyi laahara sabu laahara ko heddotoo ɗum, o naati aljanna. Ceerno jon ni ko ɓeeɗo woni toniɓɓen kawre leydi ɗon. Sa muuɓiɗo kala ko muuɓuɗa, a darni kala ko darnuɗa, si a maayi, si a yaataaka werde aljanna, haray attonaaki. Ko ɗum Allah daalika Qur'an, fama rabihat tijaratuhum, ngeyguuji maɓɓe ɗin tonaaki. Ceerno ɓe ɓe maaki wo amma rabihuna, amma toniɓɓen fa innahum, no ɓen baawuɓe yeeyiri faaniyan aduna hum lannay konkon, ɓe soodiri hon ɗum bi baaqin laahara heddotoo ɗon. wa khasiisan ɓe yeeyiri kadi piihum kon hittaakum, ɓe yeeyiri kon fiyo ɓe heɓo on bi nafiisin, piihum hittukon kon, ɓe yeeyiri aduna mo hittaa on fiyo ɓe heɓo on laahara marɗo valeur on, marɗo prix on. Wa haqiiran, ɓe yeeyiri kadi piihum jaasu kon kon, ko ɗum wiyete aduna, ɓe soodiri on ɗum bi azimin, ko ɓuri mawnude kon, ko ɗum woni nemaaji aljanna ɗin. Ceerno jon ini ko ɓe woni finuɓe, ko ɓe woni toniiɓe ka ngeyguuji maɓɓe. Ya ɗettu aduna lannoowo on, o wonani ɓargal fiya hewtu laahara luttoowo on, ka aljanna luttoowo. Ya jokku aduna jaasu ɗon fiino heɓira aljanna on ɗum satta piriijo on. Dertoɗa aduna jaasinaa kon kon heɓoya honno mawna ɗum, kono non laahara kadi heɓike woonu saa gollunoga. Jentoɗen kadi a ceerno jon ɓe maaki wa qaalu, hiɓe wi'a himɓe toniɓɓen, himɓe Allah ɓen, maa miqdaaru haadihi dunya, ko honɗum woni eɓɓere kum aduna hun ɗo, min awwaliha ittandema fuɗɗorde makkum, ila akhiriha hanka aduna lanni, hatta nabi'a haami yeeyira hazzana geɓal amengal minallahi ta'ala, ingol ka Allah towuɗo, waddaaral akhirati e saare laahara nden biha, sabu kon aduna hun. Jentoɗen yimɓe Allah ɓen kon woni philosophie maɓɓe on, kon woni haqqille maɓɓe ɗen. Yimɓe Allah ɓen kañum kon ɗum innata aduna ka fuɗɗi haa lanni, ɗum wonata sabu ɓe yeeyira laahara maɓɓe on
on lahara al janna luto be wakilaki dum diden andi no hanki en jangi wonde ma himbe aduna ben kanyum kondu be innai wonde ma kambe ko berini kombe jokata aduna hibirini lahara berena jawdi aduna hibirini kono al janna berena be na be golla ni ko berini kon e diko be ko be nani fi mum kono himbe Allah ben kanyum hinan no woni filosofi mabbe yimbe Allah ben benne ene aduna ko hunkun jogi valeur itana makat na fuddi halan sa ebbi diri dum no e lahara e nema jimu al janna e nema jimu dum be na mena men tertota kon non lahara jento den kadi yimbe Allah ben fa kayfa yanalu al abd minha ko honno jiya ngengel hebirta kun aduna hu fi hada zaman al qasir e o jaman rabbidu do alladhi um huwa fi alhaqiqati um ka haqiqa ka ghafwat hulm no waywan hun koy do lon ko hiata e dar koy ngol himbi Allah ben kan ko ni hiray non aduna bi inni aduna ngurndan na dam fu no waywan no wayba koy do pellet musidde julbe sen meditike enen arbe dey reporto do ben awaday do dubi no gesi ka ko an kiyata ala do dubi chapantat nyando nyande heda se ka ko pay ko do bi no ge fedda chapantat fedda chapan na fedda chapan do nyando nyande da consideri hore ma pay ko andaron do bi dino yaatu no yaatu ngat yimbe Allah ben inni ko honno jiya do dogirta fi kun aduna hun rabbidu ko wa kun wa der koy do ko dun te hon ghafwati doyngol hulmin koy do la nisbata lahu ila dar al qarar embere alana kun aduna on do e faade hon sare ni bunde len al battafiw goddo wawata e bidirde ngondan dan o wadata dan kay hore leedi do ko wuruda ko wuruda ko yawa temedere temedere e jowi temedere e sappo kono ay bata temedidi ko wuruda ko wuruda ay bata ka hore leedi don dub temedidi la haranon kon abadal labadi poma abadal labadi ala gatti de tawude yimbe Allah benno andi aduna on kan ko rabbi dudun sen e bidiri e lahar nemaji aduna din ko rabbu de di sen e bidiri e lahar al janna aduna ga wonde no weli wonde no metti hande da moni jangoda da welti ko hore dum wona e waylitede hande da selli jangoda nawni yimbe Allah ben gollani aduna on do fi hebo go lahar قد ودي إمام الشافعي بما كان إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نذروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا اتخذوها لجة وجعلوا صالح الأعمال فيها سفنا إمام الشافعي ماكي ألا نمر جيابه كهوري ليدي دو مر بحق إلا فينو بي كون بيواني بينو ko ndaarube aduna on tenjini be ndaari be tay aduna on wona lutay bu aduna on na lutay bu bay be andi wonde ma aduna na lutay bu ko waduda saare gaaw ko darnu daawu ayay acca be ndaari be tay be dittu e aduna yir ko be hatun jini kon tu fi njoba no be hewtu raka kal yannaaji be wadi aljanna on bargal ma be wadi dum don pon fi honno wadu gol golleji moddi hewto e kal janna yalla subhanahu wa ta'ala hewtine e kal janna ji musibe julbe heewi wallahi wona be yinne de seni sentike haraka alla ko be fus heewi kadi wobbe jasinabe hakkundeji mede sabu angal maral jawdi ma gandal ma jahu kon haraka alla ko bitedduba yalla teddin fi men aduna ila haram cerno yo ombe maki wonde mande tawde juldo on kanko hejjitata hore makko wonno be hejjitiri no hore mum ala dal ya yalla ladina amanu allah subhanahu wa ta'ala inna man wala takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ta on wa wonno be hejjutube
dina Allah kan Allah heginti ni ben fi mabbe be doki fi aduna ko wallahi non wodi ande anun fi aduna hande jamaanu men kala ka dewgal kala ka dewgal tentine ne wonbe leede porte do men kala ka dewgal worgiti sa yehi andarata tawa ko jikkuji din woni be waddude ko fi ndi jawdi kamen kadi wa kadhalik kala ka sunki do simbe sunki ko hasi ko mon atawa ko ko fi jawdi jawdi aduna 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 ei no len bi pi di don na dum tawrde mawbe men be mam mabbe ko munyal tawru bebe e yanki nago e ruuda go wala usman taala arsuku en ni bugol e ngor ruuda gol ngumabe men be jogino wala usman taala yafu be wasibe julme yimbe alla ben kan ko dum do wonno filosofi mabbe bay to woni aduna ko lannay aduna perdin tahabe aljanna lawobe ha aljanna lawobe ko do wadi cerno jogo maaki si aduna fu watta makanye e kalisi e jama lahara watta makaje e lope o subindinama ko lope den e kaje den modettata sabu ko den don heddoto ko non himbe alla ben hirayno en innata en dugu fi aduna kono ko ya dugu aduna ko alla hidi yarli kon fi ya hewila na ya dugu e hore ko hidha kon fi ya nato hite e ko yimo yeri hoy si goddo ma yi mo sibbe julbe piji tati do taymo piji tati do tay fureo bi ngura makko ne jawdi makko ne kude makko ne ido do taymo ha kasurre ko sibbe gayni mo surude jawdi makko ndi e be ngure makko ndi arta ka suudo o heddo don e golle makko den wala sma tala mo ingol leji men si golle de mo di haray o mali nula do ma ki rawdatum min riyadil janna haray handu ka woni don ko jardin ko gesa e der gesele al janna den si tayno woni non golle den fo ko Allah hidayar laki pankariji nda do maki hufratun min hufarin nar hare ko gaygi hite o kay der non wala sama taala mutin ga proju men jalbi nabi yimbe anna ben ko non be nata jento de allah subhanahu allah sama taala allah sama taala sifa na de en yim en ni yimbe allah ben kan aduna perdinan tabe lahara aljanna jili be wuray do be jokko kala hidi yarli kon be babutu bernde be welday Allah be maya be jabbe natu kon aljanna innal ladzina qalu rabbana Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah nahnu awliyaukum kum min wonno yibbe mombe ka aduna wolaro yalla wadu en Allah subhanahu wa ta'ala la wadda ni sariya makon yi emen jento den do ko fekkita yawmal qiyam si mayama immitama mujube immitinama bombe immitinama dogu no be fi aduna tun immitinama dogu be fi aduna elahara wadi golle jumu immitinama jento den ko mo fekkita kana ta'ala alla dali wa yawma yahshuruhum nyande Allah mu wobi ndiro yi bombe ben dogno be fi aduna ben tun ke allam yalbasu awi ay mabni balika aduna do illa sa'atan si wana lere god si wana sa ay untus minan nahari ender nyalor maw jentu dindi si mayo yama immitana dogno be fi aduna ben be nyibi e pankariji e bakkatuji be immitine be landuite ene ko duubi kedo wondon kaduna si be yi nyala de laara de be inna me wonalika aduna wonno si wona sa yunni lere goto
e ore di dubbi di beuri do fu wa nay bi hon wa kerke secondo secondo gento den kade yata arafuna bainahum hibe yahun hibe andindira hibe yawta kambe bon kambe dogono be fi aduna bentu kono do yewtu dugol mabbe ngol nafi be yewti day woni hore wela welo welo ina dum ay am fandi yata'arafuna bainahum hibe yewti da hakkunde mabbe mo kala no fela oya daro min ko kari ko an na bayno lan ka discotheque ko an na bayno lan ka dancing ko an wadi ha mi fuddi fimo ko an wadi ha mi fuddi yarde ko an wadi ha makiti julugal mo kala e mabbe fela oya mo kala e mabbe fela oya kono kon ko be fetindir ta don kon ko be fetindir ta don na faybe na fatra be walla ko dun anda dal yawma yahsurum wa yawma yahsurum nyanda la mo bindiro yitabe ka allam yalbasu illa sa'atan min an-nahar awi ay ma be ni bali ka aduna si wana dumun ne hun to su kunni en der nyalorma yata'arafuna bainahum hibe mo kala no andita oya mukala no andita fela waya kun woni anditi ngol mukala ne akari nanditi ma feondo ya hayno den kabar wa nanditi ma feondo ya hayno den bere nanditi ma feondo wa den den zina nanditi man lo epi en gaina li ande epi en gaina li ande mukala fela waya kono feli ngir ngol mabbe on nafata jantu den kadi Allah subhanahu wa ta'ala kadi fay banginani en yimbe dugunoobe fi aduna ben fo tun e hore pankareji mayi dow baali mayi de kefirankaku ko honnum ɓe heɓoyta kadi wa qala ta'ala Allah daali yas'alunaka hibe aralandagol ma annulaaɗo heferɓe ɓen dugo ɓe hattumu ala e dina ɓen ani saati fi darngal ngal ko honde tumangal daroto kono landagol mabɓe goo fi dargal ɓe landora fi andugol ɓe landor fi jalgutugol sabutugol hiɓe inna honnu ayyana murusaha konde tumangal tabitata konde tuma dangal daroto ɓe lando ɗununaaɗo fima anta min zikraha anna wonani annulaaɗo anduɗo konde tuma dangal larto jantagol fi makkal annulaaɗo andaɗo hay goto anda konde tuma dangal darto sowona Allah subhanahu wa ta'ala ila rabbika ka kajeiɗuma muntahaha woni hattirde maggal ko kanko andi innama anta munziru pellet anko a wajotoɗo man yahshaha ɓe hulayɓe darga nulaaɗo kommo nulaaɗo andintinay woni fiyo jamam accu waɗugol ko boni ɓe ñiiɓe e laawol ɗaɓɓangol ngol harande darngal no hara daro hara awla enen kadi ko ɗum jokkuɗen ɗo jento nen ko Allah daani ka annahum a wi'ayma kamɓe dogu heferɓe ɓe ma doguɓe fi aduna tum ɓen wonɓe waɗo pankareji e sirkujel ma ka annahum a wi'ayma kamɓe yawma yarawnaha ñande ɓe hiɓoyi darngal ngal nden ñande wanay ɓe honɗum lam yalbasu a wi'ayma ɓe ñiiɓaali ka aduna ɗo illa ashiyatan siwona kiikiiɗe goto awduhaha ma walluha pet musibɓe julɓe ɗangurdandan wonne wurude ɗo fuu sa wuri 70 ans 80 ans 100 ans yawmal qiyamati ɗum wa'ante honɗum wasi tawi woni ko kiikiiɗe goto wuruna maa ko wallu haa goto maa ko quelque seconde sa hiyoyi ko won ton kon par ce que ton ton ko abadal labaati ala gaatti yalla moƴƴin fiyaake men ton wa qala ta'ala Allah kadi daali ke annahum a wi'ayma kamɓe heferɓe ɓen a ɓe fewaɓen yawma yarawna ñande ɓe hiwoyi ma yu'aduna konko ɓe foɗa ɓe holla hiite nden ɓe holla sirata ɓe holla werde maɓɓe nden ka nder hiite wa'anay ɓe honno lam yalbasu a wi'ayma ɓe ñiiɓaade ka aduna illa sa'atan siwona dumunne ayna quelque seconde min nahaari ñalorma balaahum ɗum ɗo no kon ɗum ɗo ko yottinango iwgo ka Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo na goɗɗo fefindi dey
koko wonde e jangude do ko aya qur'an ko alla inni nula do yurtina fi wata en laato hebe perdube ka annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh qala ta'ala alla kadidan ndo fu ko fi andingol en ko ono yo julbe nyibe e tawhid dabbum aduna kono hara aduna murtinali on doge fi aduna kono ta sheitani wanyu on hando sabu si sheitani akiti ke do ha hindikema o wadi kalinal ki mako on ti hewto ay lahara dara to perdi ma ko dum alla dali ko yawmu taghabun on nyande mo kala hi oyta onno jamfa non e o takami jamfa ma e bi seitani jam fikela e bi ogore jam fikela e bi sali do yum juudu jam fikela e bi kar jam fikela de tawde dargal mo kala joodo e terondi to juude ne ndaka mi perdino nyalande den inna yawmu taghabun ko nyalande mo kala de hi oyta on jaka jam fanoma jento den kadi alla ko nu adani wa qala ta'ala alla kadi dali ngande yawmal qiyamah jento den do ko nu wadi to yawmal qiyamah anna inna kam labistum fil ard ma malaika landobe himbe heferbe men himbe be jebbe be jamanu gomdindu men alla alla landobe kam labistum fil ard ene ko du kumbinde tan waddo kadidi ko dubi jelu nyibu don ka hore leedi adada sinina limore dubi ko dubi jelu kadu be wi'a janto den de labisna min nyibi yawman nyalande wotere aw ba arda yawmin mahara yona nyalande o tam wonde wurude do fop mo hewto yi dargal o hollama ko woni ton ko nemaaji mudum elekteji mudum wa anaymon wasko quelques secondes wurda kanna do winon labisna yawman aw ba'dha yawm ko men ni bika aduna ko nyalande woter ma harayona nyalande yoka e nyalande fasadi li adin lande limay be ben be newn lande waaw be mon limu de ben be limanaw qala o wi'a in labistum onyi bali kaduna illa qalila si wana sirani law annakum sitay bellet ono kuntum on latino ke tala mona hilo ngande singe indiri aduna elahara entrawe aduna kum kukuni jono kukun kukun o wone on e hudude fi hebo yugul kaluta tatu ko non han ko milliardaire be jelo musibe julbe ko jelo andude en ka ko doli mede hari teddu ngal hebe mari jawdi hebe mari hande dare famiji mabbe di wo famiji mon fu wontino non tampudo wo be si mai be ngura den pira fi jawle mun en bonna fu bonna fu tawa non ko on digi landi to ite fi dum non fu on digi landi te fi be ngura mun den ulandi te fi jawdi ndi ko non de heburi e ko honto ona wuro mundi tawa himbe no pira ga fi mayri sudu ndu dan no da ndu tawa tahara a julda ta a dum manno ta ko pankareji dum wadu da handar ndu dan e himbe no hodi der ton anga woni kale a kander leydi hida landi te ton fi mum be accu da men ka tudu kanyum non kander sudu der ton non nemino ɗum ɗo fo ceerno jonko wonen e yeytade ko wonde makko hen waddu e yili har en dalali hoore men en hejjitade hoore men jan eto hejjiten hoore men ko en dogan fi atum ɗaɓɓe golleji waɗen piiji ɗin fuu gande ɗin fuu kono non na en hejjitu lahara na hen ukku fi aduna ha aduna bonnana en heɓoygo nonno nemaji ɗi lahara jantoɗen kadi allah ko non ha gaali وقال تعالى ألا دالي يوم ينفخ في السور نند وطا ندون وطويا ونحشر المجرمين من موبين ربهم بمن فوق كوينة المجرم
mais mo bindira dama criminel be ben kun mun alla do ini criminel ko dari no be darti saki sariya makko saboti sariya makko salijo kube alla mo bindira be yawma ifin de nyande zurukan bumbe de ngadara hebe bumi nyande alla mo bindiro imbita be moto tawam ko be bumbe haren ko nungu min dini be de tawde ka be wonno ka aduna ga hari ko be wumu be e teddingo sariya alla on alla imitina be kadi on ko be wumu be kambe kadi ko min din to yita be kadi ko tuma be hayni werdeji mabbe nin kan der jahannama si be hayni kenge be wuma alla ala sma tan dan do ko non ko aya qur'an moni e jangude no wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa me mobidira bombe be ndenyang har ko be wumi dube yatakhafatuna bainahum hibsun dirahkun mabbe kambe on nanga en criminel be men be jabanu dofta gol sari allah hibsun dira kon sonu dir gol mabbe ngol be feli dira yo bina in labistum enyi balika atuna illa ashran suwana balde sapu majemaji sapu bombe ben daro nan ngundan nan wadu den lam sop ka ka aduna ko embere on balde sapu alla non inibe nahnu a'lamu bima yaqulun menen andi ko be woni e wodu de ko idh yaqulu en der non kon ko be son kata non wo be ma be na ko balde sapu wadi wo be na balde ju enuma izi yakulu amsaluhum tumande burbo marde ha ille mabbe den wi aino amsaluhum tariqa burbo nyiude e mabbe ha ille den kanawon seki burbo famude mabbe on kambe wonbe e sonkidude ben bonbe ben yawmal qiyama onnon inna onnon illa bistum illa yawma onyi bali kadu na siwana ngalla jento den musibe julbe bombe ben si immitinama be fuddo ton po do dir gol hakkune mabbe wobbe na ko balde joyi wadu den kaduna wobbe na ko balde sappo wobbe na ko balde nobe wobbe nan do buddo marde e hakille mabbe den on don inna accemi yeto on ko balde jedu wadu den aduna be na yo wudo be na ko nyalande wote repet jonno de nyalande wote de musibe julbe si de do bonnani en nato gol kat tamayde ala ka golle ala ka sonja ala ka hasidan kaku ala nema yore nema buttu yore buttu ko miji da wono wode si de nyalande do goddo jodi ke ha hegiti hore mum o golla nani ka luttata ton o duki do fi ko nannata ko cerno jogi ni modi hare o do o hegiti hore makko o do sanani neddo mo fina sanani wonde ma village wajo sanani wonde ma perdudo ko neddo do hande do mo sibbe julbe ko wonu be e dogu de fi hebu go la arabe ko ben konta puydu be ko ben konta bi fina ko ben konta tafen man bay si da mo de jawdi no mo da wo no dum anor da wo dum ben yo on ko bido gorko on ko kende e pion barki sahibi mbudi aybi jawdi aybi gandal aybi dum fu tawi da hutor de ko Allah hidi yardi ko no hendur da non kadi hino labi andu Allah no hiduma kono sahibi gandal aybi jawdi kono awadirali no Allah hidirno andu jarma re on di perdi ko din jarma don makan endo jantone ibnu qayyim maki fa hadhihi haqiqatu dunya kum duni haqiqa aduna tigri tigri ciki aduna ko nyallal gotal pet sai bindiri elar mar ko quelques minutes wori fi aduna mo kala meden si yiti kedo seda andi ta fiando wonno da paykum ha wonda hilifa do ha wonda jumbuda ha jidi da ndu manida nyandego on digi tinto yo tawana wino
itulah gurna ma am fop wa awon wa stay woni on ko ender ko ibal fetti enen do fo sen sen landa ma do hande se ni ane 2000 mo kala si kay wanki mo kala si kay no 2000 ko anki fetti tel man ki ko ya jon no nyala de de mon de jam forma hay sa itki ha a hebi jafudi si akul literal de ko Allah hidi ko ko korone kokorone tenti ni non son tigi dali hore mum hajjugol o yaani jangugo o jangata o dulata watta biji din fu o do hare on o perdi ni hore makko cerno membe maki fa hadhihi haqiqatu dunya kubuni haqiqa aduna inda muwafati yawm alqiyamati sanga on tigi yobo ite nyande darga nyande on tigi yobo ite golle mum ne onde di jodo tuni sene jaka silang anduno di bagu tu jami peru di tanu di epi jaka silang anduno yo hinani mi gedu rai no horiam epi silang anduno no wadai no sadakaji epi silang anduno mi jangai no epi silang anduno jokko di rai no e mokdu be mi yaka mokki ton mi doga na ko mokki ko den ni heji alla mi jantani endi ka gura ya laitani qaddamtu li hayati asina anduno jaka mi ardina no golle jumo ya laitani lam attakhid ma fulanan khalila jaka silan anduno ko o mo jodo dami jokko diren ya laitani akun ma'ahum fa afuzu fawzan 'azima jaka silan anduno mi jokkay no bedo ka Allah werni be no min kan mi werno ye ton kono hina dum mi wanno on tiki jodo e ni suwal kanisa na fata ani se na fata jamno be magi falamma alimu bayhim be muddu ben andi illa talubsihim fan ugol ni ugol ma engol fi haka aduna wa anna lahum bellet no wodani be kadi daran sare magalle ghayra hadhihi ad-dari di wana de sare do hiya darul hayawani kuduni sare gurnda wa darul baqai sare heddagol ma gal heddotode ra'aw bihi min a'zami al-ghabni nujia e ko buri maunude e jamfa bay adaril baqai yeyugol gal heddotode yeyirade bidaril fana'i gal lanayde de ko himbe Allah benni wala wadan be do yimbe moddube mbaybe andi wonde ma aduna ngum ko rabbidukum bi andi wonde ma aduna kadiya na nyibirde on tigi nyandego iway e de sare do bi andi wonde ma sare luttu gongol ko lahara woni bi andi wonde ma pelle ko neema di ton di woni du moto bi diga ko lannaydi yimbe Allah be ngin non menen may yeyata sare lannaynde de may yeyata sare luttaynde nden me yeerande fi sare lanaynde nden beni watta wattajaru be yeeri mabe wattajaru be julori tijaratal akiyasi ngeeguuji marbe hakkilaaji imbe mujju men kanyo on ngeeguuji kabe watta kon fakkun ko ngeeguuji marbe hakkilaaji kala ka be naati mum anduno hebe mari tono yaw mar qiyam kala ko be wuli atawa hebe mari tono yaw mar qiyam kala ko be ndari hebe mari tono ko himbe Allah benno walam yaghtarru harai be on be hoditaki bitijarati sufahai ma hodali be bitijarati sufahai ngeegu naybe ben minan nasi himbe ben be ndarali fi kari mo hebude damudi be yabe ukko e wadugo ko Allah hidaya Allah dum dayna libe pendara na paske kari no dan na sud min kadi minata e ko harmi kon fi dum hebira sud dum jafa kibe hebe andi kala ko be hebiga ko ga be jaba sina golleji mo idi pinni e ko mo iko be yade dum no ko himbe Allah benno jarno jogini ko be do mari hakkille wa zahara lahum fanya libe yawma taghabu ni nyande jamfo ni rangal ribhu tijaratihim fe nyani bende nyande on tono ngeeguuji mabbe din
nyande yow mal kiyama te hewto yaton yimbe Allah be gon be nay jaka menen men tonino menen men hibuno intérêt geegu jamen ni kono bombe men ko den nyande fe nyanta be nyande dalgal wonde ma jaka be perdu jaka contrat di dimi wadi dim fu ko be perda ko be perda kono jamma ngam inni fazahara lahum yawma taghabuni ribuhu tijaratihim fe nyande be den nyande nyande dalgal wonde ma jaka tonoji mabbe din tonoji ngeeguji mabbe din feñana be dañande be nam alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah bena eh mi weltani ke allah di wagutuji am yukkanu de ko allah hidayah allah ke ñande yawmal qiyamati feñana be fiw wa miqdaru bere mashtarahu e konko be soodi ne ngande ke don ngande valeur wagutuji di be wadi din wolu ko konguli moddi e yangol ka moddi e jangugo e julugo e wadi wal sadakaaji de ngande kadi be ande on valeur teddu ngandi wagutuji di be goddere din non piti wa kullu ahadin fi hadhihi ad-dunya mukalla den dangal e koto e meden ka hore leedi don kaduna do bae on ko wondo e yeyde mustarin ko wondo e sodude muttajirun ko wondo e julade jento den den musibe den bani adama fu ka hore leedi do hida sifori piji tati ko ayeyo ko asodo ko a wondo e wadudo ngeegu ko anjulajo muttajirun ko anjulajo wa kullu nnasi den nangale himbe ben yaudu hino dawa en fosi weti do bimbe on mo kala no dawa fabai on nafsahu ko yeyo hore mum en fode yeyde do hore men bimbe an ki kidi mo kala no yeyde hore mum kono ko mon no wonir den e yeyirde hore men janto de famu tiquha ko wondo e rindi inde wonki mumkin na dogol hite aw mawbiqha ma wondo e halku de wonki mumkin kinade hite en fo kondo wonde logande non non ko hadis ko ko ma ko non adone sallallahu alaihi wasallam ya no don be maki fop no dawde mo kala no yeyi don hori mo se yalti do mo kala no yeyi de hori mo si mi yeyi mi urti ke do ko allah hidayar lak hare mi yeyi wonki anki fi na do urko hide si mi yeyi do mi dabbi peji daki din mi yeyi wonki anki fi hewto gol kal yalla yalla wa don himbe yeye be wonki ji mun din fi na pe golon ka kal yalla alla dali inna allah ashtara min al mu'minina anfusahum ko di do groupaji wood ko won do e rindin de dande mun den fi ya golite ma won do e dettu de dande mun den yollo ya kande hite group tata bona ni jarno be me makani ando jarno jonom adani en aya qur'an kala dalilu inna allaha ashtara min al mu'minina alla sudiri julbe ben anfusahum hore mabbe wa amwalahum e jawle mabbe den bi anna lahum pellet no wodani be al jannat al janna Allah wa dai be do alla in kono yu gomdim be ni be e ko mi hidi mi yarli kon mi sudiri won ki jimon din nadu ko don al janna Allah wa dai be do yuqatiluna fi sabilillahi bihabaka din Allah wa yaqtuluna hibe wa yuqtaluna hibe ware wa'dan alayhi kufudore Allah haqqan kunu wali fi tawrata ka tawrata wal injila ka injila wa qur'an ka alquran wa man awfa bi ahdi ala buruhum adimu min Allah di Allah si Allah inni wandama samaiti e tauhid onadete aljanna andu hunna adama kun la yukhlifu al-mi'ad so inni kadi wonde ma samaiti e sirku onade te hite dun non kadi hunna yande Allah dani fastabshiru bi bayyikum wel to renge guji monde ngon murbe ono won be kadu na be wadi golleji moddi ma hite dun wel to renge guji monde sabu innu do sote marchandise mo ko Allah subhanahu wa ta'ala onade o mal jannah yalla wadde ngi be do
alladi ngungeegu baayaatum bihi ngu yeeyu don e muuɗum, maa ngu yeeyudu don e muuɗum. Wa dhalika huwa alfawzu alazim, ko ɗum ɗo woni malal mawnugal. Walfawzu alazim, ko ɗum ɗo woni malal mawnugal, ko wuurugol ka aduna tawa wonki maake ko Allah soodataki naata aljanna. Jarnoojo ngin non Allah subhanahu wa ta'ala daɗi on wa dhalika huwa alfawzu alazim, ko ɗum woni on maloore mawnude nde. Kala ko heɓuɗa ka hoore leydi ɗo si wona ɗum ɗo andu ko nafata, hay si nafi ko tanke ruhu wonno ka wonki. Wa hada awwalu naqdin, wa innu ko ɗum ɗo woni aranu jonnugol ngol, bimana aranu soodugol ngol cash, ko wiyete an-naqd, ko soodugol cash. Min samani hadhihi at-tijara, ngeygu ina coggu ngu ngeygu ɗo. Fa tajiru ayyuha al-muflisuna, haray honno njulore ko ono yo waasuɓe. Wa ya man la yaqdiru ala hadha ath-thaman, ko ayyo o mo wawata ngu ngeygu ɗo, huna samanun akhar hino ɗo kadi ngeygu go. Fa in kunta min ahli hadhihi at-tijarati, si tawi woni hiɗa jeya e himɓe ngu ngeygu ɗo, fa a'ti hadha ath-thaman, haray jonnu o coggu ɗo. Koni jarnojo fandi ɗo, ko ɓe fandi neɗɗo si tawi woni a jeyaka e ɓe sifaɓe ɗo, e to ha natora e ɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala woni e sifade fi mum ɗo, siɗa tawa e ɓe ɗo anduɗa natori ka ngeygu ngu Allah sohdoyta. Allah subhanahu wa ta'ala sohdu marchandise men on golle men ɗen, o yuɓitira e natugol aljanna. Jento ɗen Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum dali e suratu Sad, allayni attaibuna tuba e ɓe ɗen, al'abiduna rewa e ɓe Allah ɓen, alhamiduna yetta e ɓe Allah ɓen, assa'ihuna hooreyɓe ɓen, arrakiuna ruƴƴeyɓe ɓen, assajiduna sujjeyɓe ɓen, al'amiruna bilmarufi yamireyɓe ko moƴƴi ɓen, wannahuna anil munkari haɗayɓe ko boni ɓen, walhafiduna li hududillahi e reenuɓe keeri Allah ɗin, wa bashiril muminina, weltinir gomɗinɓe ñiiɓuɓe e ɗi jantaɗi ɗo. Yakanadi gomɗinal ngal tuubu buye no naatori e nder gomɗinal, yettugol Allah no naatori e nder gomɗinal, howrugol no naatori e nder gomɗinal, juulugol no naatori e nder gomɗinal, yamirgol ko moƴƴi no naatori e nder gomɗinal, haɗugol ko boni no naatori e nder gomɗinal. Ceernojoɓe maaki siɗa faala yo Allah soodoy golle ma ɗen a naatoray e ɓee ɗo, wona tuuɓowo, rewowo Allah, yettowo Allah, hoorowo, juulowo, yamirowo ko moƴƴi, haɗowo ko boni, reenuɗo piiji ɗi Allah haɗi ɗin hara yaraali to. Si a waɗi ɗum ɗo, Allah innon immo weltoɗa, sabu ko kanko on inni sooda e marchandise ma, yo Allah soodi golle men ɗe. Kanko noon so soodi golle ma ɗen ko naatugol ma aljanna ɓuttini ɓernde abadalla baadi. Jento ɗen kadi ko Allah daani. Ya ayyuha alladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, hal adullukum ala tijaratin, ene ono on acca min tindina on e ngeygu tun jiikunguno danda on, min adabin alimin elette musune, ko ɗum woni ngu ngeygu ɗon, tuminuna billahi, ɗon gomɗina Allah, wa rasulihi e nulaɗo makko on, wa tujahiduna fi sabilillahi, ɗon haɓa fi laawol Allah ngol, ɗon wakkilo fi dina Allah kam, wakkiloroɗon bi amwalikum, jawle mon ɗen, wa anfusikum, e wonkiji mon ɗin, dhalikum ko ko janta ɗo, ko waɗugol ɗi golleji ɗo, khayrun lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande e didogalngol aduna to, in kuntum ta'lamuna, si tawi ɗo woni hiɗon mari haqqille, hiɗon ande. Ɗum andi musidɓe julɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ɓanginani en piiji buy inni tawndugo fi aduna ɗum, jillidire doge ko Allah yamiri kon, terto ɗon ko Allah haɗi kon. Ceerno jonnon ɓe manki, wal maqsudu, ko faanda siki raɓɓinɗingol ko janguɗen ɗo fuu, wal maqsudu ko faanda, anna dhunuba, wondema bakkatuji ɗin, pellet bakkatuji ɗin, tumsila abda, no hekkintina jiyangel ngel, hazzahu geɓal makko ngal.
min hadi hittijarati rabiha ingu ngeegu to mingu do wattashghaluhu hin kullinamu hino nabiramu golliniramu bittijarati alkhasira ngeegu wondugu e perdingu bakkatuji din cerno jom faalay makano bakkatuji din arai itte e ngungeegu katono woni do nabe e ngeegu katawata ko perdi tumbugida wa kafa bi zalika uqubatan dum do tu yoni on lette dum do tu yoni lette bani adam ya yaunuka aduna do ha arjanna lahuma dum do tu yoni lette do yo on tigi lette yede wallahu almusta'an wa ana dabirka balla wi musib be julbe chamo jom do o yete ken do peji dibi no wodi be aduna ari hodi ha gebe aljanna de fulayi be buttu bernde laawi wuru gon gurdam fotu dan aduna laara laawi be chamo jom inni ku bakkatuji din no hejjintina jiyaado on ngal geban mamnungal ha uura elette aduna laara kunu woniri kadi no wodi wobbe kadi andutube diina Allah kan jogiti be wuri gurdam fotu dan aduna laara be wuri jahibe wonde Allah be maayi kadi Allah werno be kadi jannaaji chamo jom nan inni ko Allah yerte balla hare musibe julbe ko woni hatude ilam fuddidaande mi janga do wota janno ben benaki wa amma rabihuna amma tunibben fa innahum kambe ba'u faniyan bi baqin bi yiri kul lan naykun kun bi yiri kun non e heddo to do wa khasisan e hoydo bi nafisin e dukido ben wonde hittu do wa haqiran e jasu do bi azimin e mangudo wa qalu bi wi ma miqdaru hadhihi ad-dunya kun wa ambara o aduna do min awwaliha ila akhiriha kawfu biha ulanni hatta nabi'aha mi yira hazana jabal amengal min Allah ta'ala yumar kan la tuwdu wa daril akhirati isari laharani biha sabukun aduna fa kayfa yanalu al-abdu minha ko honno jiyado on hebirta kun aduna hum fi hadha az-zamani al-qasir e o ja'a o jamanu rabbi dudo alladhi o jaman huwa fil haqiqa on non ka haqiqa ka ghafwati hulmin no waywan qoydol e der doygol la nisbata lahu embere ala namo ila dar al qaran e sare ni bunene al batta fi ma galle ni bunene kana ta'ala alla dali wa yawma yahshuruhum yande alla mubin ruibe kan lam yalbasu illa sa'a abi ay mabini man kaduna si wana sayu min an nahari nyalorma yata'arafuna bainahum hibe moy hibe dum anditinira mo kanan anditawaya fenawaya kana ta'ala an dalika di yas'alunaka an sa'ati hibar landa gol ma anulado fi dangal ayyana mursa kondo to mangal ni bata kondo to mangal daratu fi ma anta min zikra ana wanari andudo fi dangal janto to fi dangal ngal ila rabbika kajidum muntaha wa hatta de magal inma anta munzir harabelat an kwa wajo tolo man yakhsha bin kulabe fi dangalla kanahum yawma yarawnaha aw ay man yande bihi wi dangalla lam yalbathu illa ashiyatan aw ay bini balis wa nanyaloma aw duhaha ma walluha walluha mukum minibi wa qala ta'ala allaka diyadani kanahum yawma yarawna ma yu'adun awi ay man yande bihi wi ko be foto yakum yawm al-qiyamah lam yalbasu illa sa'atan min nahar aw yama bini balika aduna si wana sa'in gutu e ngalor ma bala ndo ko yottinango e ngo kan Allah subhanahu wa ta'ala wa qala ta'ala annaka bidani kam labistum fil ard kudumun ne jilu nyibu don kalidi adada sinina limore dubi qalu bi wi labisna yawman min yibi nyalande aw baba yawmin ma yoga e nyalande alay nabi on fasal li ayat dina lime lande lime bebe qala o wi in labistum on yi bari illa qalilan suna sala law annakum sitain wa ni onun kuntum on late ngoke taala mo na hidon ande wa kana taala alla kadidali yawma yunfakhu fi suri nyande wurtandu wurtoya
ونحشر المجرمين من موب إلى بمب بين يوم إذن لنند زرقا هرقوا بهم لبا يتخافتون بينه بسون لرحكنا مبا إن لبستم بسون لرهن بسون لرهن له إن لبستم أني باري إلا عشرا سوناهن سونا بل سبب ما جمع بسبب ألا نؤمن بنحن أعلم بما يقولون كما من أن بلدك بوني ولدكم إذ يقول أمثلهم طريقا جانتو masaika burdo marde e hakkille maɓɓe ɗen wi'i in labistum on yiɓaaɓe illa yawman suwana ñalaande fa hadihi haqiqatu dunya ko ɗum ɗo tigiri woni haqiqa ko ɗum ɗo woni on haqiqa aduna inda muwafati yawmal qiyamati sanga yoɓoygolngole ñande darngal falamma alimu ɓay himɓe moɗɗu ɓen andi qillata lubsihim fanɗugol ñiɓugol maɓɓe fiha ka aduna وأن لهم دارا بللك دين غودني بالسارة مع قلة غير هذه لوناد يقوادنا هي الدار الحيواني قدنوني سارة سارة نغورة مع قلة نغورة ودار البقالي قلة هدك رأوا به من أعظم الغبن نجاعي كبولي مونود جنفا بيع دار البقالي ييقول قلة هدتوبين ييرده بدال الفناء قال لنا إيه والتجارو من جلوري تجارة تنجيقو الأكياس مربي حق الله جبن ولم يغتروا هريهن هري بلما هداك ما بلما هد إن ونما بجام فراك ما هدالي بتجارة السفهاء نجيقوجي مجو ببن ما ديتو ببن من الناس ببن فظهر لهم فين به يوم التغابن ياند درغال ربح تجارتهم تونغون غيغوجي مابدي ومقدار ما اشتروه امبر كوبي يي غيغوجي ما امبر كوبي يي تونو جي مابدي وكل احد كان في هذه الدنيا او ادنا دو باهي اون كويو مشترين كو سودو متجرن كو نجولاجو وكل الناس دن دانغال هيمبه بن يغودو هينو دوا فبائع نفسه ويهو هورم فمعتقها كوندو ايرين دين داند مون دن نادوغول هيت او موبخها ما وندو يالكو دك داند مون دن في نادوغول نادوغول هيت ان دال ان الله بلتنا الله اشترى من المؤمنين اسود وصودي رجل ببن أنفسهم هورما وأموالهم إجاولهم ببنه بأن لهم الجنة بلدنا ودني بن الجنة يقاتلون في سبيل الله بدرنو ما هي بهبا إدين اللكم فيقتلون هي بوار هي بوار ويقتلون هي بوار وعدا عليه كفدور يوندك الله حقا كنو لك نفدور وكدناك القرآن كنت ويندي في التوراة هناك توراة والإنجيل هناك إنجيل والقرآن هناك القرآن ومن أوفى بأهده ألا برضهن بآد مند من الله دي الله ألا من النبي فاستبشروا ببيئكم إما يولتر لنجيكو جمون دين الذي نجيكو بايعتم به نجيكو دنموه وذلك كوكو جانتا دوكو هو الفوز العظيم كدون مال المنغة وهذا أول نقد هناك بنقوني أرند يؤغنغل من ثمن هذه التجارة جد نقنجي قدو فتاجروا أيها المفلسون نجل ريك ونن يواسب ويامن لا يقدر كأن يؤوم واوتا على هذا الثمن نقنجي قدو هنا ثمن آخر هنا دوك نقنجي قدو فإن كنت من أهل هذه التجارة سيتي ألا تكهد جائهين بنقون جيقلو فأعطي هذا الثمن هل الجن نقو جيقلو أن دالي التائبون توبا ببن العابدون رواي بألا بن الحامدون يحتاي بألا بن السائحون هوري ببن الراكعون رجع ببن الساجدون سجع ببن الآمرون بالمعروف أمري بكموت بن والناهون عن المنكر هذا بكبن بن والحافظون لحدود الله ارينا بكيري الذين وبشر المؤمنين والتنير قم دم بما الله قد دعني يا أيها الذين آمنوا قم دم بما هل أدلكم يرلي
mi tindinay on ala tujaratini e ngewu dum ji kunguno dandaw min azabil latti ali min musude tu'minuna billahi ko gumde tu'minuna hidon gumde na billahi alla wa rasulihi e mulado makko wa tujahiduna hidon hite hittina fi sabilillahi ila wal annagol bi amwalikum jawle hittiniron jawle monde wa anfusikum e wunkiji monde zalikum wad wal mon ko janta do ko khairul lakum kulum buri ummat jande in kuntum ta'lamuna sitay woni hidon andi sitay woni konfinube janno bembe maki wal maqsud ko fanda anna dhunuba wanda mabakkatu jidin tunsil abda no hejjintina jiyado on hazahu kebal makko gal al jannam min hadhihi tijarati rabiha ingun keegu to mingudo wa tashghaluhu hin kulli namu bitijarati fi ngeegu al khasirati perdungu wa kafa bi dhalika uquba koko janta do ko wa kafa yuni bi dhalika koko janta do ko uqubatan lette wallahu musta'an wa la tabirta dalla musibi julbe haray ko do won en haa hakku de darsu men o hande jamo do ko fala en yetande ko fi tobbe didi bet ko yeta gol en dogen fi aduna dawayi dugugal fi sud fi bengure dugu fi aduna kono ta hay jutu ilaha ta dugu fi aduna tawata ko ya yaw wala ko allah hidayar laki ha al janna lawma sinan mare on are on de je yama e perdube jamno don non be maki no wodi perdube dugu fi aduna tum jumpi wadi ko allah hidayar laki maynati de be no garabi perdi hare ko do wonde hatude hidin to allah subhanahu wa ta'ala kan ko ay dugi wala ni bin e iman yalla subhanahu wa ta'ala ya famo be fe imbe men wuro be men yalla subhanahu wa ta'ala podu balde mabbe idan to yalla subhanahu wa ta'ala ngal na nyibi iman ko berde men yalla wuddinti ngal shaytan yalla wuddinti ngal himbe shaytan idan to yalla subhanahu wa ta'ala kanko way jogi yalla subhanahu wa ta'ala bantu fi mede banta fi jurriyaji mede yalla subhanahu wa ta'ala okore himbe mobbube yalla subhanahu wa ta'ala okore himbe mobbube e lambe mobbube musibe jurbe idan to yalla subhanahu wa ta'ala singi hande hidem fotta do janga sifade defte do ko tawdi mawbe men ben ni en needi l'islam yo Allah subhanahu wa ta'ala ya fo be fi be men wuro be ngal Allah subhanahu wa ta'ala bantu fi mabbe e nabe be jannatal firdaus enen do fu e wono won be e jokkondir be ambe ka reseaux sociaux si do mari ande yo Allah subhanahu wa ta'ala itta mo ande djimo yo Allah subhanahu wa ta'ala bantu fi mo jalbina fi mo don aduna e lahar yo Allah mo bindir en ni ka al jannaji hare ko mi Muhammad Alpha hewtuno do won ko e sar wietende Liège e lender lady Belgique ni hare ko do woni hattude jankade ran hidi e 23h kon hare do en seydude weltina mi kadi fay jantina e jantin golon fi mawbe ngambe inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.
haray musibe jurbe haray ko mi Muhammad Alfa hewtuno do fi waaw sendu dade di wagutu ji teddoli do haray jang kadi hidi 23h fi waaw gol beedindir ko fi jang gol de deftere do wietende aldaabu waddama ko deftere jannay ndema fi waaw gol labbingol hoori mudum e deftere jannay ndema ko buri himmude kon ko non ya wattu mi jagol fi horema tertuda ellaaji jamaa haray hidin andi jamaan mo wurden do on mi hi ay fello e hoore goddo ma mi hi ay tuukun e hoore goddo harani mi do hondi fello nde deftere don de jannete dabbitugal ellaaji mum din harana ya hi ellaaji jamaa on tum haray hidi kadi jangol 23h assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.